Muusa Bukari, o jibinaama Ŋawle. Taw baabo nayiwi yurminiima Penda Muusa Bukari. Yereedi Muusa baabo nayi. Ay baabo ko lekki daande maayo. O Penda Muusa Bukari jibinaama cukalel. Penda Sar, Alla moƴƴo rokki yeri maayam. Kede deme o Muusa, Muusa Abbas. Abbas mo Muusa Abbas eɗam. Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, ngarti yewtidde mon Pulaagu. Ummoraade Ɓunndu Kumba Bannandu Buu Malik Si Daawda Bukar, haa Lowre Lombiingu, haa Mama Damge Lemunna, Ngenaar e Daaɗe Gelooɗi, nokku heɓi Damba, Galo Demba e Paate Damba. Ɗo Galo firi laami Galeyaaɓe, heɓi firi laami Heɓiyaaɓe. Mbaatunde firi laami ko Mbaatunaaɓe, yirlaaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi. Taaniraaɓe Bintaara ɓe ngawani peeje da santoli. Haa Law Samba laawaani meere, suskay laɓa jeeri laɓi laami laɓana laami ɓen ɓe laamu tawno hay dow leeso tulde dubaango e hartal. Jolof e ngeereendi Forle Asi Boyli haa Adamawa haa Gel Gooci, wiyooɓe mbiimi, wiimi haa wiimaami wadde Pulaagu ngu ardi min calmini on ko. Min ngarti yewtidde e mon, duusande mon yewtere mon laana yontaaɓe, laana kaŋŋe ka awƴe kaalis, julno ko yontaaɓe leñol. Taw duusan toon walla ɗoon toon nde ɗon yewtere ko Kalman Buppende Jegede Ceko mo nganndu wiyal Hamadu Moussa Ƴeewta taw yarnaade. Mo laɓi kaŋŋe njuwayke kaalis. Arti yewtidde mon e numéro mon keso, laana yontaaɓe, mboɗo anndi on njewnini émission o. En ngarti kadi manan jiidorno ƴewde fiyde e ɗuure nde won noon saɗa mema tan mem haa yimɓe tina. En kala kadi en mbaɗa en njaadata heen demi-mesure. Ɗo bannge men nano eɗen toon manan jiidorno e gorko gawlo mo bonnani gawlaagu. Farba Saw Gula yaadino e Njoba Adama e Selman Siré Samba Dabari Moutar. Sawi Malal Laya ko takka Samba Gilaajo Bokara Saw laamu yer jam kuli teŋella. Farba Baggel ko takko konko Buubu Moussa Ahmad Silmaka Camaba Gadiaba Sumburu hatta kono so laamɗo darima doge. Ɓen fof taane. Nduusino, njewti manan jiidorno woliyaaɓe e jaamareeɓe Fuure Kumbaaru Mama. Kañum jogii manan jiidorno ɗi karlaari. Kañum duusaren manan jiidorno e oɗo sonorité. Seydi Mbaye. Gorko mo Sinthiou Bamé mo alda e namdal lelɗo Mbaye inna wiya noon ko gorko manan jiidorno gawlo. Kono eɗen jodde manan jiidorno tanten yara malade kaya. Eɗen jodde manan jiidorno yerima mo yara debele baca balamaji ngayri ma e tanum jaltaɓe tikkalaɗe kaya. Hanki lelɗo saare maɓɓe nde wiyetno ko joli majja. Aha. Allah e cukkiri, Allah e hulɓinaade won wiiɓe manan jiidorno ɓe ngummi ko Damas, Allah yiwri gandal mum. Gorko mo Demet, manan jiidorno Dimat, fa tabarakallah. Gorko cubbal tan Moussa Boukari Yere Yedin. Wiya Abbas Sarr. Kadi ko Alaji. Wangima manan jiidorno Kaaba o juule e Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ɓuusima e Musabam, dogi Safa e Marwa. Sarr. Kañum, piɓɗen yaadude hannde manan jiidorno yewtere mon lobbere manande. Ngam haalande on e gooto baɗɗo ko ɓe mbaɗi, waɗi ko ɓe mbaɗani, ɗali manan jiidorno kene jangte. Abbas Sarr, bisimilla ma e nder yewtere ma, bisimilla ma e nder galle ma. Ko noon, Moussa Seydi Niang, a weltanaama sanne. E goonga. Kadi en mbeltaniima gorko gawlo o. Mbaye. Ɗo Dasar ɗo, ɗi ɓoggi belɗi baɗɗi fayida. Goonga. Ɗi ɓoggi jurminiiɗi. Ndeysaan. A nodditi en kadi, sabu a noddini en ɗo. A nodditi en kadi, hannde kadi eɗen kaala. Ɗum noon, Moussa, en mbatta so wonaa weltanaade ɓesngu Fulfulde nde fof. Kala to mbaawi wonde nder duunde Baaba Adama o. Goonga. Enen ñaago Allah noon, joom baɗe baawɗo, baɗoowo ko haani ndu haani nde. Yo rokku en kala ko mbaawɗen yewtude ɗo, waawa nanaade, heddo e ɓerɗe, heddo e hakkillaaji. Nde wonnoo kaalten tan ko hakke hakkillaaji meɗen. Seydi Niang. Hannde noon en ɓili towngal no Abbas Sarr wi ni. En mbaɗino wootere walla émission gooto manan diidorno ko taw haa jooni koye cubalaagu. Kalden koye baabiraaɗo. Ummaade Lollungo e Jammuule haa Saare Coofi haa manan diidorno ari Ŋawle hoɗi ɗon. Winndude Bagara haa Birbinnas taw ko junngo makko winndiri ɗum manan diidorno Waliw Subalɓe o waɗini ɗum. En kaalimo, kalden ɓesngu makko, kalden ko ɗali, kalden ko dañi, kalden manan diidorno golawle ɓurti ɗe o wadda. Kanko woni Moussa Boukary. On ko wadda e piyande Abbas Sarr haalini on ɗo. Kono manan diidorno mo haali Moussa Boukary haalat penno Moussa Boukary. Lelɗo Mbaye. Ko on kodde e korsangel, kodde e ɓiringel, kodde woye waabe, kodde cakkiriɗe yeeyde manan diidorno mbaɗɗo ko afɓe mbaɗaani. Debbo ɓura gorko, njerlu kandi o dimaɗi tukkal ngayri ngelobo cusɗo walat bool, hay kulɗo kadi manan diidorno bool. Kam woni Penda. Abbas Sarr, eɗen nganndi rewɓe subalɓe ɓe, hannde so ɓe ngoni sirŋiniiɓe, so ɓe ngoni dariiɓe, so ɓe ngoni dadiiɓe, so ɓe ngoni suusɓe deedi, so ɓe ngoni manan diidorno joman ɓerɗe laaɓɗe, ɓerɗe jaajɗe. Yaaka maayo o hattaaɓe yaade, kono yaaka koyo o manan diidorno haɗa ɓe yaade. Suusɓe maayde, hulɓe gacce, yaadu waɗa manan diidorno ruttaade alaa. Eɗen nganndi so ɓe cuusi, kamɓe kala ɓe nokki koye Penda Sarr. Waɓe no Rougui Babiyel Sall en ni. Wallahi. Waɓe no Fama Sarr mo Donde en, waɓe no Sokka Mbodj en ni, fa tabarakallah. Kono waɓe no Ano Gaye en, so ɓe cuusi, ɓe nokki koye Penda Sarr. Hol gonɗo Penda Sarr, Abbas Sarr? Ko noon, Moussa, a jaaraama. A weltanaama no feewi, Moussa. Mi wiima ñanden ɗo mbimi ndeysaan ko hakkunde men ko wona hasard. Alaa. Cattidi. Ko Allah welete waɗa. Goonga. Te ko cattidiigu. Wallahi. Te ene tiiɗi. Goonga. A noddini en ɗo kalɗen e Moussa Sarr Yero Edine Samba e Moussa Ten. Ko gorko cuballo noon. Goonga. A wi ko waliyu. Mi wi ɓe ka tan Moussa Boukary firan min ɗo seeɗa ma ɓennude. Eyyi, ko noon aɗa anndi, addan en wonde tanum Moussa Boukary. Abbas Moussa Abbas. Ko Abbas Moussa Abbas, Souleymani Hammadi Moussa Boukary gayni haala. On ko to bannge babam. Lelɗo nani? To bannge nenam jaltimi ke afa Moussa Boukary woni Hamidine Moussa Boukary. Moussa, kono kalten hannde ke Penda. Penda. Aɗa anndi Penda waɗi mo welde haalde. O wi ko so debbo jibinaama nafaani, hay sa woni gorko a nafata. Penda Sarr wi. Kanko wi noon. Penda o yi aduna ko vers les années 1795, 1797. Ko ɗon ɓe mbiyata ko vers 1795 ha 1797. Wadde ɗum, Tongaka. Ɗum woni sababu ɓe mbiya kanko e Cheikh Oumar Al Fouti ngi. Jiɗi. Bisimilla. O haaɗan noon tan e yiƴƴude Cheikh Oumar de. Sabu ko ɓi gorko e ɓi debbo. En kaalin ɗum nde ñanden. Keɓe denɗiraaɓe maquette. Fatimata Seydi, Aïssa Seydi. Fatimata Seydou, ko kañum jibini Moussa Boukary. Aïssa Seydi jibini Adama Aïssa, Adama Aïssa jibini Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall. Koddo Adama Aïssa Elimane, Siré Demba Ali Mouhtar. Ɗum sawi Cheikh Oumar wi kala mo jiiɗani Fouta harani. Ko noon. Bisimilla. Penda noon ko koddo bammakko. Ndo yi aduna taw babiraɗo naywi. Babiraɗo joge makko njurum. Njurum kurmiɗiɗo. Par ce que o yii kanko babiraɗo wonko Allah hollata mbo. Ko waliyu Allah, tawi ko haala Allah haalte. Kanko babiraɗo Moussa Boukary, so tawi Allah hokkimo, ndo Allah rokkimo, Penda, omo yaare duuɓi 70 fawɗi. Omo mawni. O jogii njurmo noon e ɓiyi ko. Holno o diwirta? Oɗo koddo holno jogori diwirde? O wi kono ɓayde Allah nan ɗo hay hunde gasta. Te Penda janngani, kono o ƴetti gandal makko, o loowi e Penda. Ndeysaan. Holno o loowiri? Ko anndude so ene waawi Allah anndi, par ce que mawɗo ko lekki daande maayo. Ko hannde tan haade jannga. Goonga. Est ce que so wi omo ƴetta Penda o joɗɗini ɗum, woni janngini ɗum, mbela ma wood ko dañi? Goonga. Ɗum fof woni mo ngoƴ. O ƴetti feere noon, o wuufde feɗendu Penda. Kanko baabiraaɗo. Kanko baabiraaɗo. Kala ganndal gonngal ngal makko, o waɗi ɗum e Penda. Ɗum addani Penda dadde. Penda hisi. Moussa. Jabel. Penda naati e maayo. Omo wonno e sehilaaɓe makko tan, sukaaɓe pijata e fanngo maayo. Kanko Penda o naati e ndiyam ɗam. Kanko Penda Sarr. Kanko Penda Sarr. Wulaango wulli, Penda yooliima. Wulaango wulli, ŋawle fof haaɗi tot. Penda yooliima. Penda yooliima, Penda yooliima. Ɓe ndogi, ɓe njaaɓani to Baabiraaɗo. Moussa Boukari Sarr Yero Edine Samba e Moussa Tene. Dari wi Penda yooltaaka. Wi Moussa Boukari yooltaaka. Wi Moussa Boukari yoolataaka e ngoo ɗoo sanngo. Sabu ngo, no yimooɓe pekan ɓe mbiyata ni, ko Saarankooɓe njeyi ngoo maayo. O wi Penda yooltaaka. Kala e mon jogiiɗo haaju mum yo hoot. Njehee. Yimɓe caaki njehi. Kanko Penda o woni toon balɗe. O yalti. Moussa ɓuri haawnaade e ndo yalti. O yalti ko wutto no yoori kos. Leppaani. Moussa, ɗum wonaa kawis. Kawis. Mystère. Kawis. Kawis Allah tigi. Jabel arti kadi ko comci ɗin njoori. Njoori. O wuurde e jinnaaɗo ko Allah haaji noon. Kono kanko Penda Moussa. An so Mamadou Youri Sall wi Penda Sarr, la reine des eaux. Aɗa anndi ko woofaani? Kañum jeyi ndiyam. Naatɗo e ndiyam woni toon balɗe, maanaam jiɗo yalti wuttan yoori. Mbay. Ndo yalti, yimɓe mbii mo Penda, Penda, o wi kanko haayi mo. Ko ndekete gila Bakel, a faami, haa ɗo pont Saint-Louis ɗo, a faami, toon ko ndeke ko yimɓe koɗi toon. Nder ndiyam am. Eyi. Mondo goɗɗo o découvrir. Goɗɗo woni toon. O noddi Kadia Sarr. Ndeysaan. Mo Dikko Sala e Yerel Sarr, Atoumane Diop e Diawli Sarr, Bar Diop. Souray. Ndeysaan. Subalɓe noon nafɓe tiiɗɓe. Ronɓe Penda Sarr. Eyi, aɗa anndi Moussa, cuballo so nafaani, fotaani lorlude kam. Goonga. Goonga. Tawi kay ka cubal. Sa nafaani, dëgg dëgg a fotaani lorlude quoi. Wallaahi. Moussa kanko Penda, Allah hokki mo fartaŋŋe noon, o juddi e balɗe e baabiraaɗo. Hade makko yaade, aɗa anndi kanko yumma makko mi wiyno mo wiyetee ko Adama Ndiaye Kumba Boolo Racine. To Fanay Ndoro galle Allah, eyi. Yumma ko wiyetee? Ko Adama Kumba Ndiaye Boolo Racine. Fanaynaajo. Fanaynaajo. Ko Tooroto. Aɗa anndi Moussa Boukari, ko kamɓe nde ɓe njehi, génération maɓɓe nde ɓe njehi Pir Sagne Khour janngoyde, haqqillaaji ɗi wonno heen ko yo ɓe ngar ɓe mbaɗa révolutionné Fouta. Eyi. Ɓe ngitta won caŋarte, wiyde kaari resta kaari, kaari wondata e kaari. Ɓe mbi alaa, pour leñol ngol yaaja, alay saga njalten. Gooto fof yo yaa ƴettoy e galleeji mawɗi ɗi. Intégration quoi. Intégration. Ɗum addani Moussa Boukari, geewo makko ko pullo boɗaaɗo wiyetee ko Matel Jogo. A haali ɗum ñanden. Matel Jogo jeyaake e woɗaaɓe Njaayeen Penndaawo. Cuddiiɗo makko ɗimmo yaltike galle Lamine Koura Gueye en. Ɓen ko so njetta ko Dagana. Dagana. Kuriyande Malik. Kuriyande Malik. Joom suudu makko tataɓiijo, ko on jibini Penda Moussa Boukari. Debbo daɗɗo rewɓe noon Moussa. O jibini, kanko on ɗon, o yehi noon, o ummi ɗon e Ŋawle, o yehi o tawtoyi yummiraaɗo to Fanay Ndoro galle Allah. Ɗo yehi Fanay noon, ko ɗon tigi o dañi, ene jeeya e kawseeji e Penda, ko ɗon o ari, omo yalta, omo fayi gese. Baabiraaɗo tinii mo de enen Ŋawle leli. Omo wonde e mawniiko debbo ene wiyee Maymuna. Maymuna Moussa. Maymuna Moussa Boukari. Maymuna noon ko kañum ni Penda. Eɓe njogii banndiraaɗo gorko gooto, ɓe njiidi yumma e baaba, on wiyetee ko Yero. Kono afa bamma ɓe wiyetee ko Hamdine. Dewɗo heen o wiyetee ko Hammadi Moussa Boukari, ko heen min njalti minen. Kanko Penda noon, ndo woni toon to Fanay Waalo. Omo wonde mawniiko debbo Maymuna. Nani to lelɗo hartorooɗo. Ko ɗoon noon hankadi o yalti, o yehi, omo fayi gese. Ɓe coyni debbo jinne ne jooɗi. Mawniraaɗo debbo o ina jogii kulhuli, hono Maymuna ina jogii kulhuli. A faami, ɗum ɗo wonaa neɗɗo ene anndi. Kono waɗi ɗum jogaade kulhuli, ko hade miñum o hulde. Kono o anndaa miñiraaɗo mbo woni ɗo noon. Mowama ɓooyi. Eyi, mowama ɓooyi. Heblama ɓooyi. Heblama ɓooyi. Ko noon o yaɓani debbo jinne o, omo yaha, eɓe njaha, haa o yette sukundu debbo jinne o ene lappi que à peu près ma won hedde 7 mètres caggal sukundu. Hunde juutnde. Kanko debbo, kanko Pendo o yehi haa o yette sukundu, o jaggi, o fiili e junngo makko, omo fiila, omo fiila, omo fiila, haa o yetti. Nde o yetti, debbo jinne o ƴeewi, anndi oɗo wonaa meere. Hol baawɗo waɗde ɗum ni wonaa meere. Ronki anndude hono waɗata. Toujours haaji sukundu mum. Eyi. Haaci, wulli pour yo ɓe njan, ba, mawniraaɗo debbo yani, kanko Pendo dari. O anndi noon ko waɗi ko ɗo hankadi alaa e feere. Pendo teeci mbo hello. O dogiri noon sukundu hedde junngo muɗum. Ay ndun sukunda hannde ko ɗum ŋawle. Sukundu jinne o. Sukundu jinne o. Hannde o, sen mbiyi hannde sa yehi ŋawle, a tawa ɗum toon ene gollire. Kono Moussa debbo o haɗani noon de. Ndo waɗi ɗe ɗo kayis fof, haw gayni. Aɗa anndi mi wiima kanko e Cheikh Omar Al Fouti Tall, wona ɓe kaaɗani tan parce que kamɓe eɓe njiidi. Ko ɓe denɗiraaɓe. Keɓe denɗiraaɓe. Mais Cheikh Oumar, yimɓe fof ne nganndi sirruuji Allah gonɗi e muɗum. So yaaɓiniima, wi yo ar ɓe njaada jihad. O woni debbo gooto jaaduɗo e konu Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall jihad. Aɗa anndi ɗum ko kawis tan. Heddiiɓe fof, joom galleeji mumen nawi ɗumen. Eey. Kanko ko? Kanko ko Cheikh Oumar tan wi yo ar ɓe njaada. Sababu eɓe njaada noon, ene waɗi fannuuji tati. Fannu garwaniijo, ganndal makko kanko. Cheikh Oumar no hooli ɗum. Fannu ɗimmo woni maayo ngo. Kala ko waɗi, kala ko wela, ene wone maayo ngo. Hay so tawi Cheikh Oumar yaadi e worɓe subalɓe, Allah walli mbo kanko, ɗum ene enen ɗon. Geɗel tataɓel ngel woni kanko so definiima hay so ko liibar maaro, 100 gorko ene wawi sagata, sagata ene wawi dara ɗo. Kañum men fof ñaame on ɗon liibar haa kaara te maaro ko heddo. Ngo Pendo ngo ne barkini. Bisimilla. Ni woni o dañi yaadude e Cheikh Oumar Al Fouti, ɓe ngondi noon. Tall. E wuro ngo no wiyetenoo ko Medina Kusu, to Mali. Sahara. Ndu Allah waɗi eɓe ngondi haa Allah haaji jibnaaɗo gorko yiɗi yo artu. Sabu añde hade makko heddaade toon, kañum ɓayde ko lekki Daande Maayo, hade mum, hade nguuri Daande Maayo, hade mum yaade, te taw ɓe njiidiraani. Téléphone alaa. Kono baabiraaɗo haalde makko e sous forme koyɗol. Anndini mo Penda, gartal ma yonti. Alay sago gartal. Parce que so arti, omo jogii mission ngaji goɗɗo jogori waɗoyde. Wonaa toon tan. Moussa ndo arti, kanko Penda Moussa Boukary. Baabiraaɗo o janngini mo e nder koyɗol ngol, haalni mo daaɗe ɗo fotata haalde. So ummiima, hay gooto yiitaama. O ari wuro wooto, ngon wuro, joom wuro ngo, parce que wuro ngo ko noodi ɓoli ngonno e maayo ngo. Ɓe njogii kulhuli, oɗo debbo jiɗɗo ɓuftaade e ngoɗo maayo, mbela wonaa ko jiɗɗo, so renaaki, mbela wonaa noodi ɗi njogori ko ñaamde mo. Comme no maayo Gulombi ni tan. Maayo ɓaleewo, finnugo. Kanko Penda o naati e maayo ngo, omo looto, noodi ɗi taartii mo. Mbaɗi mo galol. O lombi hakkunde maɓɓe. Ɓe mbi ñalaangal, ɗum ummaade ñalawma on ɗon, haa ñalaangal hannde. Noodi ɗi no mbaawno bonde. Haa ɗo ɗo ngonɗen ɗo, hay heen ngootiri fiyata, fiɗata, jeyaɗo e ngonɗon wuro. Allahu Akbar. Fof ko Penda waɗi ɗum. To Madina to. To Madina to. Caggal mum, Moussa ndo ummi toon, o arti hankadi Penda yonti naatde hoɗande, naati hoɗande. Hade men arde e ɓesngu Penda Sarr, e gartugol Penda Sarr. Aɗa anndi lelɗo mbay kaalen subalɓe, kaalen cubalaagal. Njejjiren manan diɗonno Yerima mo yarante bele bacca balamaaji ngaari ma e tanum jaltaɓe tikko naade kaya. Alaji Abou Mamadou Oumar Adama. Njejjiren Alaji Abou Maymouna Gueye. Sen goofani Allah ngofi koye men. Wona mbaw ko waɗata ɗum, waɗata ɗum ɓerɗe. Rokkeede. Abdoulaye ne fayi makko junngo, kono mo fayi ɓesngu julɓe junngo, no ceerno men Hamme mo ceerno men Banaaji wini, o timmini nulal, timmini hoolaare. Seydi Ndiaye. O woni Baban Jalaaɗi, men mbawi ma fof tawi ngar ma o saɗi, Seydi Fami Ndiaye. Kadi Amina Gaye Ndiaye, joom fondation Thierno Wole Ndiaye. A yii 100 et quelques forage. A nani laamu Senghor, a nani laamu Abdou Diouf, a nani laamu Abdoulaye Wade, a nani laamu Macky Sall. Kono a meeɗa nan 100 forage nder Fuuta Sona e ma nan dinono Abdoulaye Wade. Fondation Thierno Wole Ndiaye wawi waɗi. So tawi ko awre wonno tan wiyete koɓe coohi, fa tabarakallah. El Hadj Abbas ko gorko Yerima o, nde wonno nunɗal. El Hadj Baba Maal wi tuballo fenata, tuballo jamfata, Abou Ndiaye jamfa bonnani hoolaare. Seydi Ndiaye. Penda Sara, holɓe o dañi? Noon, Moussa, a jaaraama, ndeysaan. Oɗo Ablaye mbo kaalɗa jooni. Noon. Aɗa anndi mi wiima cuballo, ñande ne émission mi mbimi cuballo so feni, wujji. Wujji. So jamfiima, wujji. Wallahi. So nunɗaani, wujji. Sabu ko ɗo yalti ɗo, yalti ke ndiyam. Suusa reedu comme no Abou Diop en ni, Abou Diop en ni. Wallahi. Manama Saare. No Manama Saar, Manama Saar mo. Hamdin Manama, ndeysaan. Goonga. No Hamdin Gayar Saar en. Gay Kokkol. Gay Kokkol, Hamdin Saar, omo weltano émission o. Ndeysaan. Omo weltano ma. Saar. Omon Paris, la France. Saar. Mais kala ɗo jooɗi walla ɗo yi émission ma, omo welto, omo yeeɓa ɗum. Saar. Calminiimo. Moussa, heewɓe mbi Penda dañaani, heewɓe mbi Penda woppaani. Kono Penda woppi. Penda. O acci biyeteeɗo Aliou Penda e Maymuna Penda. Maymuna Penda. Maymuna o inniri ɗum ko mawni ko debbo o. Megnooɗo mo fana yo. Megnooɗo mo fana. Ɓeen noon, tabarakallah, machallah, ngoppi ɓesngu. Ma en ngartu e ɓesngu ɓeen ɗoon fof, heen gooto fof, holko acci? Maymuna Sarr. Maymuna. E Aliou. Aliou Penda. Aliou. Aliou Penda e Maymuna Penda. Ko ɓeen o woppi. Ɓeen ɗoon noon, tabarakallah, machallah, ɓesni. Hannde ɗoon ɗo Fanay Ndooro, galle Allah ɗo. Nde wonnoo ko ɗoon o resanoo. Kanko Penda. Ɗoon o joganoo. Ɗoon o joganoo. Aɗa anndi Moussa, kanko mbimami Penda Moussa Boukary, Sarr Yero Edine Samba e Moussa Ten, debbo ŋawlenaajo o. O wuuri ɗo Fanay Ndooro, galle Allah ɗo. Ma en jokkit noon, sen memi tan Ali Penda e oɗo. Ma en ngartu e ɓesngu ngu. Kono mi yinno memandema seeɗa kadi e ɗe nganndanɗaa hoore ma ɗo, ndu ummi toon o arti. O rewi Dagana. Dagana Dar Salam. Ko wadda ɗoon e Dagana. O yewti o fayi Ndar. Ko wadda ɗoon e Ndarankooɓe. O ari haa ɗo. Ndar, Ndar ɗo, ko wadda Ndar ɗo. Ndar, Penda Sarr Ndar. Aɗa anndi hade makko yaade Ndar, Moussa? Ndo arti, o ƴetti laawol, omo yiɗi lappol, omo yiɗi yaade Ndar. O rewi ko Dagana. Ndo ari haa Dagana, debbo cuballo, nden oto ne satti. Ko laaɗi tan yimɓe ɓurno heewde ɗanniraade yaarude. Kanko noon o waɗi préféré, kanko debbo cuballo, ummaade ɗoon e Dagana, haa o yetto Ndar taw ko laano jogii. O ari ɗoon e Dagana noon, o hawri ɗoon e joom laana gooto. Noon, ma taw en ngartat e Dagana ɗo, o ƴetti, o haalde joom laana ka, o wi ɗum o yiɗi ko taccinam. Nawamo haa Ndar. Joom laana ka, eɓe kaaldi, heɓe nanndiri, o wi joom laana ka, "Jooni noon a muñanta kam, min rutto e nder wuro ngo seeɗa, wooda ko dañmi, a faami, mbaawen yooɓaade." Joom laana ka fadi mo ko juuti, o arani, heppi, ƴetti woɓɓe yehi. Jole laana ne yaha, hawre kanko Penda o arti, o dari e fonngo maayo ngo. O ƴeewi hoto joom laana woni, o ronki yiide. O ƴeewi bang yo bang, o ronki yiide. Allah walli mo, o lonngi noon, o soyni laana ka ne yaha, ene wonde, joom laana ka ne ɗumen. O ijam, min ko min joom kaɗo laana jamfoto. Min kaaldi ko min kaaldi ko, so waaka yo wiyam o waawa, kono o jamfomi e nder maayo. Nde hannde hokkata. On do jorɓi laana ka, feɗen ndu tan o jorɓi. Ndo jorɓi laana ka, laana ka ka yirini waɗi. Yirli ɗum, haa yirli tappi. Ɗon joom laana, laana e joom laana ko ɗon ceere laana. Ni woni joom laana waƴa yo daɗ. O walliti ɗum kam hono daɗiri. O wi min neɗɗo yayata kam caasiyaagal. Kanko Penda Moussa Boukary Sarr Yero Edine Samba e Moussa Ten ɗon e Dagana. Sa yi jaloore heewde waɗi ɗon ete. Oumar Sarr, ministre. Dañi ko Penda dañi ko e maayo Mangu Ŋawle. Oumar naati e maayo une semaine. yalti, ene wuuri, ene selli. Oumar Sarr. Oumar Sarr. Ɗum waɗi haa hannde ene jeyaa e kawis Oumar, ɗo dokke ɗe Allah rokki ɗum Oumar. Kala nde o arti haa Dagana, ko alay sago o yaha hakkunde maayo. Allah anndi noon holko waɗata hakkunde maayo. Kanko e comci makko, ko mbele o yaha tan haa o yetto hakkunde maayo, o fuɗɗo yaltude. En jeyaa heen ko kawis ɗo ngannduɗaa ma Penda Moussa Boukari Sarr, Yero Edine Samba e Moussa Tene, waɗi ɗum ɗoon e Dagana. Nde o ummi ɗoon e Dagana, o yehi Saint-Louis, o yetti Ndar Geej, o tawi Ndar ene weli, liɗɗi ene ndañoo. Économie o, maanaam faggudu wuro ngo, fof ummorooke maayo ngo. Kanko o ari, omo woni debbo. O tawi ɓe, o tawi kamɓe fof eɓe ngoni ɗoon e Guet Ndar. Eɓe ngoni hakkunde ɗum ɗo maɓɓe. O yetti, o wii ɓe, o ari, kanko de ko debbo cuballo o ari. Kono o yiɗi ko rokkeede cakkudi. Ɓeen mbii mo cakkudi ko nii tan heɓirtee. Mi ari ko cakkudi tan njiɗmi heɓde. Cakkudi wonaa noon heɓirtee. Aan, woodi puriiɗo mbo e nder yimɓe ɓe ni wii mo ummo ɗoon, cakkudi wonaa nii heɓirtee. Kanko noon, ɓernde nde ne yaawi mettude. Ɓernde metti. O wii min mi ara e maayo, mi sohla liɗɗi, mi ara mi ñaagoo fasiraaɓe am, a faami, mbi kaalnimi kaɗo haala. Ɗum nde hannde ma, ɗum hannde ma muus. O noon o ruttiri jippundi makko. Nde o ruttiri jippundi makko noon, geejo finni. Finni, kene tolno e balɗe tati. Geejo en finni. Hay gooto yahata maayo. Économie dariima. Maayo ngo kala nde bempeƴƴe peƴƴi, njanata ke kuɓeeje, mbonno. Laaɗe kayi njehi. Joom maayo laayiima. Jooni gorko gooto pullo ne wonduno e maɓɓe. Tooñi. Wii ɓe, banndiraaɓe. Lello ɓe tooñi. Wallay. Banndiraaɓe, won ko mbaɗɗen de. Won ko mbaɗɗen. Ay, oɗo debbo garɗo ɗo, ngaren ndenden njehen toon tuubanen mo. Ɓe mbii, pourquoi, hol, woy sa woy, holɗe, holɗum? Ñalawma ɗimmo arti ɓuri bonde. Ñalawma tataɓiijo arti ɓuri bonde. Ɓe mbii noon, wadde nootoɗen ko gorko pullo wii ko. E nder ɗum ɗon noon, e hade maɓɓe yaade to Penda, ɓe njehi ko to gouverneur Brière, kañum wonnoo ɗoon e oon sahaa. Ɓe kaalani gouverneur, ɓe mbii, gouverneur, minen de won debbo garɗo ɗo, min njiɗi ko kaala hakkunde men e debbo. Eɓe noddi gorko pullo, gorko pullo explique gouverneur, o wii ɓe ko kañum en njeyi maayo. Kala ko mbela waɗde maayo, ko ɗum mbaɗata e maayo. Wadde noon ko ɓuri ko raɓɓiɗde, yo ɓe ngar ɓe tuubana Penda. Ɓe ngari tuubande Penda noon, ɓe mbii, jooni ma ɓe tuuban Penda. Taw gouverneur noddi Penda, ñaagiima Penda, Penda wii ene jaɓa e condition ŋaaji. Cakkudi mum wonta mankude. Ɓe mbii ko cakkudi ma wonta manku. Kadi, ndeen, 1500 francs CFA wona 1500 francs hannde. 1500 francs ne heewi. Ɓe mbii ñande kala ma ɓe tottu mo 1500 francs, ñande kala ma ɓe tottu mo cakkudi. Maayo arti wii nurdi. Ɗo, ayi ɗo haalata cuusal Penda Sarr ɗo. Hokkata mi ko cuusal debbo cuballo ina to leydi France. Cuusɗo lelɗo. Debbo ɓura gorko, njarlu kandi ko timmaani. Ko yaa ko acca Kumba Samba Malaaɗo. Ndeysaan. Debbo cuusɗo ene wiyee Acca Gay. Cuusɗo Acca Seydou Amadou Hawwa Siré Hammat Boubou Daado. Joom montoruuji ceerɗi. Ndeysaan. A yiyat montor itte e nder usine taw ne winnda Lelɗo Mbaye. Ɗum woni ko rewde gorko ñeeño ko Saña. Acca Kumba Samba Malaaɗo Bokar Mamoudou Aljuma Delu Mbaye Sampaate. Debbo cuusɗo. Wonaa cuusal seeɗa de. Wonaa suusa seeɗa, oppa seeɗa, wonaa demi-mesure, wonaa moitié. Wonaa segment. Kono ko cuusɗo tigi rigi. Est-ce que So wiima wonat, wonat. So wiima mi jaggi, mi jaggi, kono so wi o ɗacce, ɗacce. Ndeysaan. Nanɗo Penda Sarr. Est-ce que Bisimilla ma. Aɗa anndi Penda Moussa Boukari, mi wiima naane, mbiimi, o wi so debbo ari, so ɓiɗɗo ari debbo, nafaani, hay so woni gorko nafata. Ɗiɗi kappuuji. So kalɗa ɗo, oɗo debbo mo, so waɗani noon o wujjat. Wallahi. Wonaa ko debbo cuballo. Wallahi. So waɗani noon o wujjat. Rigi Baboyel Salel. So alaa ɓernde rokkat, waawde rokkude, o wujji. Goonga. Aɗa anndi hoɗo subalɓe janngina, hoɗo ɓe jannginte dokkal? Ke awngo maayo, awngo laana. Ɗon noon a memi kam, Abbas. Jillotonɗo o fof ka memɗo mi ɗo noddi nen Lelɗo Sy, debbo mo Bappalel. Watti haqqille ko mbatten ko. Sa wi gila e dokkal min, babam wuuri haa maayi, soɗa lingu ma. Aha. Nde won noon subalɓe Belcoynaaɓe nen ƴeew min, Sosoɓe Belcoy, Alassane Ndouri Sow en. Ngannduɗaa ko suusɓe. So yehino sehniiɓe laana haa Paris, alaa kokkon ham kaalis, alaa. Kono kala nde gubbol ngol werla, haɓe ngitta feccere makko. Tigi. Kala nde gubbol ngol werla, walla hannde manan didon no woodi no subalɓe mbaɗi, ngittan manan didon no bontaare makko hannde. Saabi o meeɗa taƴande cuballo laana mum walla fewnan ɗum laana mum, cuballo yoɓi mo. Ko jonngu woni ɗon. So labbo laana ala, cuballo wawa awde. Tigi. Kono so cuballo manan didon no addana awo, holko labbo laana waɗata e laana? Wadde ko essence woni ɗon, partage woni ɗon, geɗal woni ɗon, jonngu woni ɗon, catti diigo woni ɗon. Tigi. Haa Mbaañ, Tile Leydi Hammadi. Est-ce que? Haa Mbahna dow, les, ɗo Racine Malal Pamene ko woni ɗon. Fa tabarakallah. Jokku. Mbiyannoomi, sa yii mbimi cuballo kañum janngina dokkal ke awnga laana. Ay, ɓe njahata awoyde. So ɓe ngarti, ɓe mbi cukalel ngel, ƴettu kasrude, nukkuna kaari en. Noon joomum wonata nukkude liɗɗi, en rokka kaari en, en rokka kaari en, en rokka. Ɗum addanta cubal jogaade ɓernde faynde waawde rokkude. Sen ngari e ɓesngu Penda Moussa Boukary Sarr, Yero Edine Moussa Samba Eten. O dañi ko biyeteeɗo Maymouna Penda e Yero. Ali Penda e Maymouna Penda. Maymouna Penda, kañum dañi biyeteeɗo Yero Maymouna. O dañi biyeteeɗo Faty Maymouna. Ɓen sukaaɓe tan o dañi. Ɓen to keddi? Eɓen ɗo Fanay. Fanay ɓesngu makko fof. Kanko Penda Moussa Boukary, ɓesngu makko fof danaka ko ɗon e Fanay, ɗon e Fanay, ɗon heddi. Ɗon woni haa jooni. E nder heen noon, ma yi, comme par exemple, Yero Maymouna, o dañi biyeteeɗo Maymouna Yero, mbo inniri yumma makko. O dañi biyeteeɗo Moodu, o dañi biyeteeɗo Muudu, o dañi biyeteeɗo Manama, o dañi biyeteeɗo Issa, o dañi biyeteeɗo Penda Yero. Penda Yero. Caggal mum, Faty Maymouna, kañum dañi biyeteeɗo Malick Diop, dañi Ay, o dañi Yero Faty, o dañi Maymouna Diop, o dañi Raki, o dañi Ndikku. Ɓen ɗon noon, Maymouna Yero, kañum dañi Issa Maymouna. Maymouna Yero. Eyi, ɓen ko taani kon dañi Issa Maymouna. O dañi Issa Maymouna noon, kañum dañi hannde mo nganndanɗaa hoore ma ina jeyaa e biiɗo en ɓesngu Penda haa hannde ne heddi ɗo Fanay ɗo. Biyeteeɗo Manama Issa Diop, gonɗo dawla Espagne. Wondude miñi ko ene wiyee Buuy. Salminiima, Manama Issa. Ko sagataaɓe sanne. Salminiima. Suus. Suus. Mbaɗa anndi. En mbaawata rokkirde ɓesngu ngu fof. Kono ma en njaarnu ɓe nganndanɗaa hoore ma ɓe Allah rokki ɗumen fartaŋŋe. Goonga. Kañumen hannde ɗo ngonɗo enen njeɓana en émission o. Goonga. Woni on ɗon mo mbiyami Hamdine Gayar. Hamdine Gayar. Sarr, walla mbiya Hamdine Yero Sarr. Sarr. Ene wondi e goɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma nan ɗo e Dakar. Mbeɗa anndi Moussa subalɓe ma ngare ma noon. Goonga. Hono Manama Sarr. Manama. Goonga. Moni fof nani hakkunde Manama e Baaba Maal. Goonga. Ɗo Manama ɗo, ko ɗon Baaba Maal toƴƴata daande wiyee wonde cuballo fenata, cuballo mallata. Goonga. O arata e ma noon. Goonga. Sarr, en calmini, aɗa anndi so tawi maayɓe ndaara wuur, so a haali cubalaawo tan a haalat gorko o mo cubalel Labbaat Mamadou Birame. So a haali cubalaawo tan haalama so tawi maayɓe ndaara wuurɓe. Kono en calminat Yerima cusɗo jibinande France, kono wiyi ko nguurndam mum, nder mum e bool mum, Zaire o batin alaa o weli ɗum so wonaa cubalaawo. Woni Demba Seynab Maar, bojjo tufam, haɗi ɗon kiitti heege. Gooto jono mo siwre wo suwere tongolel jeeri. Kono sen kaali cubalaawo Abbas Sarr, kaalen wuro goonga, wuro doole. Dungel Samba e Sambaare, wuro Mañin Muusa Eri Cile Banti Ŋeeje. Ɗo kaɓara e gooto sappo koccam ma dannge. Calmini Dungel naaɓe. Nder e boowal, wuro e ladde, fa tabarakallah. Mi sikku ɗo manantiɗo no kaaderen e yewtere nde. Aɗa anndi haalo Pulaar mbiyata tan ko fayi ko heƴata e barmi o. So wonaa ɗum ken haala e penden he debbo ŋawlenaajo. Ko kanko dokkuɗo hoore makko ŋawle haa gasi. Moussa, ko Penda tan njiita ko ko Penda gooto njiyta e taarih aduna o fof haa gasi, debbo biyeteeɗo Barke Kayre. Mi wondi, mi wondi. Penda Sarr, so tawi ƴiyal loggiima e daande ma, a wi Barke Penda Sarr laabi tati, walla nombre pair jeeɗiɗi laabi jeeɗiɗi walla laabi jeenayi, ƴiyal ngal so iwaani, anndu wona natti wonde ƴiyal mehal. Pair walla impair? Impair, pair. Non, impair. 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 Tati, jeenayi, jeeɗiɗi. Min wi, gittoowo alaa. Ah, Seydi Sarr. Ɗo hoddu ɗo wonno ɗon ko El Hadji Lelno Mbaye, gorko mo Sinthiou Bamɓe mo aldaa e namdal, bawɗo waɗata o. A nani, a nani, a nani ko lelɗo noddata o? Mi nani wallahi ndeysaan. Seydi Mbaye, yo Allah hokku en yiide sahaa goɗɗo fa tabarakallah. En calmini Jowolnaaɓe, e Jowol e Yowi Looɗe fa tabarakallah. Jarama. Calmini kamɓe fof, tawateeɓe nder e boowo leydi fa tabarakallah. Arno yewtuɗon ko Moussa Niang, gorko mo Gerle Beelel, nebam Gerle Seɓɓe, Yalla salma jaɓat kene. An gartu ko ɓooyata inchallahu rabbi e numéro goɗɗo to ajiɗo Allah. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, Allah jarama, on jarama.